Assalamu alaikum modon wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe dendagal moƴƴereji musidɓe julɓe ɗo gonɗon enen gonirɗon foof e mon fof ɗo wawi darade leydi Allah ndi eɗa so man wawi timde muɗum jogli nayi windere ɗi diaspora o kala ɗo wawi wonede eɗo moni fof ɗo asaman o timmata e muɗum mon fof tan yettama jarnama kadi tintinama kadi weltinirama haalo pulaar noon no mbiya ko hoyno tan noon so sami fof tan ko hoccede e ɓe mbi sa yi dasal hoto hawto dasal ƴeew ko waɗi dasal ngal ko haalo pulaar no mbiya fowru amino mere ala ko haalide buubaji ndewi caggal mum no piya ko ɗaɓɓetono duuɓi limtinɗi kono falila alhamdu hoddiro jomiraɗo subhanahu taala o télévision men biyeteɗo AFRIKA PULAAR TV mo ganduɗa alhamdulillahi yaadi koye zamanu ari ɓeydude wallude no feewi en certe kumpa eywa dendagal kono ɓamta tigi tigi leydi kono ɓamta wuro kono ɓamta diwan ina jeeya hen communication so wiyama communication noon télévision yatirta hen caggal ko fate kadi radio yatirta hen caggal ha tengtanma noon e wiyete ko wiyete AFRIKA PULAAR TV ɓeydima wallidde ɓeydima kadi wallude communication ɓeydo yaaje ɓeydo huftudinde dendagal adunaru ndu holno AFRIKA PULAAR TV wemniri ɗum so tawi ko an gonɗo tonto dowlaji dentuɗi dolnuɗi Amérique mbatta ko $100 e on saaha mbawa hebde wadde abonné mbawa jokkodirde mabɓe no hannirta ni ko ɗum woni tigui rigui jogdi muɗum $100 so tawi gonɗa koye nder Europe o mbatta ko €100 ɗum woni ko mbatta mbawa hebde abonnement ma mbawa jokkodirde tigui rigui juɓɓudi fayidagal humpito dendagal fina tawa men gande meɗen nalankagal meɗen diine meɗen fof ina soomi e nder AFRIKA PULAAR TV kaɓirɗe machallahu kese pul laaɓɗe laaɓtuɗe falel alhamdu fof ina timmi ina toon so tawi noon ko ɗoyete nder tigui tigui Afrique men ɗo mbawɗa wonde fof aɗa wawi wadde 65 000 francs mbawa tigui rigui annene hebde abonnement jokkodiral tigui tigui e nder mana AFRIKA PULAAR TV kono noon so tawi neɗɗo yiiɗi hebde hen ha ɓuura kadi labde no hannirta ni aɗa wawi noddudeɓe e numéro 77 mbaɗa 657 mbaɗa 13 mbaɗa 81 eyyi 77 657 13 81 ko ɗum ɗo woni numéro mo ganduɗa mo noddirta kala ko jiɗɗa humpitade ko fate AFRIKA PULAAR TV yaadi koye zamanu alhamdulillah rabbil alamin Allah yanñi ɗum no hannirta ni ɗo mbawɗa nanngude dendagal téléji ɗi pop tigui rigui mawɗi gandaɗi fof nanaɗi ko ɗon tan kadi mbawata nanngude sallila alhamdu AFRIKA PULAAR TV télé jadɗo e jamanu tigui rigui joguiɗo kadi jaɓɓal joguiɗo ambition joguiɗo objectif ɗum noon en jetti worɓe dariɓe susɓe sasɓe hoyni ɓurale ɓamtare ha ndendi miijoji e peeje tafi anide ngoɗo télévision biyeteɗo AFRIKA PULAAR TV ɗum noon enen foof dole lingu ko ndiyam mbaɗe abonné no hannirta ni wonɓe Europe wonɓe tigui tigui dowlaji dentuɗi dolnuɗi eɗo mbawɗa wonde tigui tigui e nder adunaru ndu eɗo asamano wawi timde e meɗa mbaɗen abonné e oɗo chaîne biyeteɗo AFRIKA PULAAR TV ari wallidde nde wonno leñol walla leydi walla diwan ko ɗum dawle guesa waalo ɓeeɗo garda ko jabbude ko ɗum mbawi ɓeeɗo mbawi ko luude ɓeeɗo ko hen keedi ɓeeɗo keedi koye awde ko ɗum mbawi ɓeeɗo keedi koye wekkude ko ɗum ɗo mbawi ko ɗum ɗo fof woni ko rentata e leñol ngol wona ɓamtare ɗum noon ngoɗo sengone alhamdulillah rabbil ari wallidde tigui tigui mana dendagal ɓiɓɓe Afrique naɓe fof tawi ko
télévision biyeteɗo AFRIKA PULAAR TV ɗum noon ko musidɗo Demba Abou Sow mbattin hakkillaji ɗi feewi ɗum noon yen gone jaam yen gone jaam musidɗo Demba Abou Sow